على محمد. assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminama, on juurama, on ñagama duwa, on ñagama yaafuya, on neldama duwa, on jaafama to banggue men ga. weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men whatsapp hato dande min jogori ha ɗoyde. On ñaganama allah moƴƴere, on ñagama nde ñagontoɗon en allah moƴƴere. yo allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. en heedi to kaɓirɗe to ha mbawen nande ko haalte ko to banggue hello youtube. Saydou Abouba, dendagal jewte batteɗe e weltare ɓiɓɓe fulɓe, sa naati sengo youtube a waɗi weltare tv ma heɗo ɗum no jiɗirɗani. yo allah yommo moƴƴere. so saha heedi haqqillaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo mijooji, walla mbiyen ɗum toɓɓere nganumma. moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. sikki ala toɓɓere men nganuma hannde ko ni sifori. sukaɓe ɗiɗo worɓe en cuɓɓima wasde haaldeɗo ɓe jeeya ɗo wuro ngo e leydi ndi, kono koɓe ɗanniyankoɓe eɓe ɗanno to wiyete afrique central. en cuɓɓima wasde haalde kadi leydi ndi ɓe ɗannorto ndi. sikki ala eɓe gonde bitig goto, e kamɓe ɗiɗo foof ko kamɓe gérata bitig o lomtoto tan kadi o lomto. so e yiiɗi yaade taw o ene lomto, so e dañi haaji kadi o ene lomto. kono kamɓe ɗiɗo foof hay goto mabɓe yiyata bindi, hay inde muɗum wawa windude. ɗo ko namdal faade bandiraɓe. mbate an sagata gorko walla debbo, a jangguinaka nde pamɗuɗa nde, a yeehi ha mawni, mbate a fotani jangguinde hoore maɗa no foti foof ha mbawa yiide kam yeeso maɗa. mbate neɗɗo so tawi o helli faama, to famɗi ɗo ko jinnaɓe makko nannatamo jangde, kono o yeehi haw mawni, o tawi kanko haydara o wala ko yiyata e bindi, mbate kanko oɗo o fota ummanade hoore makko, o forsa hoore makko, o janga jangde ko nde wawi wonde foof. ni o janga pulaar, o janga arabe walla français walla anglais, o jangina hoore makko taw ko woni sagata hankkadi ne ɗo jangde makko ɓurata weɓandemo. mbate o fota huccude e jangude hawo yiya kam yeeso makko, taw ko sohli foof kam ɗum wawi yiyande hoore makko. so hunde windama wiyama ɗo ndene ɗo ko danger, taw omo yiya ɗum. kamɓe ɗiɗo foof hay goto mabɓe yiyata bindu. sikki ala eɓe gone bitig o machallah ene marsi. eɓe jogui noon liggotoɗo, ɓe jogui ko facture aji. so tawi neɗɗo ari ene yiiɗi waɗanede facture, ko liggotoɗo mabɓe o ƴettata carnet mabɓe facture ɗe, windana on ɗon client o ko yiɗi ko foof ha laaɓa, tellina. so tellini kalis o tottaɓe kamɓe ɓe mbaɗa caisse mabɓe. ene waɗa sahaji noon e so tawi oɗo lomto, ko wayno so waktu yoni o ene yiiɗi juuloyde, ko waye lomtoto e caisse. so on juuloyi arti kadi o waye kadi yaaha juuloya. sikki ala ko ni tan ɓe goori, ko liggotoɗo mabɓe o tan ko on windantaɓe facture aji ɗi. liggotoɗo o noon ene wujjaɓe kamɓe ɓe tinani. so tawi o ƴetti carnet facture ɗe o joñima omo windana client facture tan, o taƴa hen facture goto o waɗa e poos makko kanko liggotoɗo o. so tawi o yeehi o wirnima tan, o rampila facture o waɗa hen sac sukara, o waɗa hen bidon nebam, o waɗa hen sac maaro, o waɗa hen valeur tan fodde 150 000. o waɗa hen inde neɗɗo goɗɗo, o waɗa lesto non livré, wonde ko firti ko on nawani bagage mum taw, saabu eɓe mbaɗa noon. neɗɗo windane facture tan ha gayna, wiya komi jahowo noon, mbaɗa arana marchandise tan mbaɗane kam non livré. so waɗama non livré, so yeehi arti mo tawi ɗon fof totta ɗum facture o, yaltina facture o, ɓe jaltina facture o. kanko liggotoɗo o ko noon tan o waɗata, o taƴat facture tan o winda hen hawo heewa. omo jogui neɗɗo makko goɗɗo on ko saret jogui walla so pousse jogui, o totta ɗum facture o. o wiya ɗum noon ko kaari nde bindanmi nde ko kaari woni ɗon, ko kaari woni ɗon joni. so tawi o foti yaade tan, mami nodde walla mi bippuma téléphone, gara so goɗɗo o so lomtima tan gadda facture o dokka ɗum on, min livre ma marchandise o. ko ni tan liggotoɗo o woore mabɓe, kamɓe ɓe ganda ɓe tinani.
kanko liggotoɗo ene jogii to ɓe moftata marchandise o ko wiyete dépôt so tawi pousse o walla joom saret o so tawi o nawi marchandise o ene jogii to ɓe moftata ene jogii ɓe jeeyata ha waɗi sahaa gooto noon ɓe nawi marchandise o tan e peccugol kaalis he ɓe luurodiri heen ɓe kaɓi heen hen ɓe kaɓi harde e mawni no feewi goɗɗo noon nan sara ɗon ene yiyamo kanko liggotoɗo o omo ummo ga omo ara ɗon e pecca kaalis o kanko joom sare ɗo walla joom pousse o heɓi haqiqa noon oɗo liggotoɗo omo wujja ɓe wondi ɓe kanko on ɗon neɗɗo o moykini tan o ari o haalaniɓe kamɓe joom bitiki en ɓe o wi gandon noon liggotoɗo mon o omo wujja on marchandise kewɗo o wujjata on saabu sahaa fof mboɗo yiya dépôt nan ga eɓe ngara ɗon omo ara ɗon omo feccay ɓen ɗon kaalis o hannde noon ɓe kaɓi toon hare mawde no feewi ɓe luurodiri e peccugol kaalis he gandiron kam hono noon ko onon gandi no mbatton ɗo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo woni haala ka oɗo liggotoɗo ko gujjowoɓe ɓe gandi kadi holno wujjirta ɓe ko facture aji he kuppata joni hol feere nde ɓe mbaɗata haɓe nanga oɗo liggotoɗo maɓɓe o haɓe nanga ɗum tawo tinani famani andani kamɓe ɓe jiyata bindi joni hol feere dokkoton ɓe hol fof no ɓe mbaɗata haɓe nanga oɗo liggotoɗo o koko yaltiniɓe jeere enda so tawi on paami no kalduɗen ni o taƴat facture tan e nder facture aji he o waɗa e poos makko so yeehi o rampila hen ko yiɗi fof o waɗano livré o hokka goɗɗo joom saret walla joom pousse on ara so ari tan hokka ɓe wiya ko client tokki ɗum yo livre ɓe jaltinano on marchandise ha laaɓa on faway saret muɗum nawa moftoya dépôt so ɓe jeeyi ɓe pecca kalis o joni ɓe paami on ko noon wujjirta joni noon ko hol feere ndo ɓe poti wadde e mbate facture aji ɗi so tawi omo winda ɓe sirvan mo walla ala mbate so tawi o waɗi facture ha gayni e holno ɓe mbaɗata tan haɓe mbawa nangude oɗo liggotoɗo no waɗirta ni e jangde ene moƴƴi eɗen mbasiyo koye men noon ɗum ko wasiya mo mbasituɗen eɗen mbasiyo koye men eɗen mbasiyo yimɓeɓe yo tinno janga jangde yewtata ko mawnuɗa ko fof aɗa wawi jangude pulaar ene jango ene newi Allah wallima a heewi kalis aɗa jogui magasin maɗa nangu neɗɗo ara ene yomba aɗa yoɓa ɗum ene waɗanma kuruji jangde yewtata saabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam o wi jangde kode neɗɗo wone tekke ne woni tiggu ha waɗe e kasanka nde ɗo yolde wonde ɗo nde ko walla ha waɗe e gaska ko ɗo jangde lombi ndeke noon neɗɗo so tawi jangginaka nde famɗi nde yeehi ha mawni omo foti nimsude o janggana hoore makko so wonko wiñi e haala hen noon wona ɗum wonno sago men so wonko feewi hen koto Allah to Allah ko pewɗo pewnowo yo hollu en laawol peewal o rewna en hen o ko musidɗo moon Ibrahima Saydu Kan ɗaccon hakke jafo ɗum jarama